En jetti Allah no feewi nde tawno hono no tabimi wiide Allah amantaake yettete. Nema Allah tongirte ko yettude Allah en juuli e Muhammadu nelaada Allah mo jam e kisal ngoni e duumaare. En puɗɗorima inde tagdo dendangal binde tagdo tagoje mborenda ka peje jom hattan duumiɗo nema e yaajende jom fof jogiɗo fof. Calmina lampayi e won hinde e sagataɓe ɓen yarlitiɓe mbaɗɗi dimaɗi dimi ina kala ɗemgal dimal gam ɓamtare ngol leñol dimol. Ñagoɗen Allah wata taltali taƴ jappeje poto mbaɓɓo yontaɓe leñol men aayo. So yimɓe mbiyama poti ko wata ɓuraɓe tikkude wonta ayare rendo, kono kay kala ko ɓurodiri e tagoje Allah ko yimɓe ɓuri ɓurodirde. Nde tawno gila baɗe nday toccoɗen e nday, ko ɗum saabi ballen e men jiɗɗo wonde wona mbasen wallude jiɗɗo e men bonde bona, saabu won bonowo bonnorat. Aduna woodi ɓooyi ete kala jamma behɗo aduna koko ustato, jamma e ñalawma jahata mehere, kala ko ittete wattetake wattinta koye gasde. Mi ala hirande noon haɗata jamma arde nde tawno jamma addi ko haaju so juuti wonta waaju. Gumme ndenten janggen gollen woten ɓurede ha ɓura ɗo bonde. Mi salmini moƴƴuɓe leñol ngol wonden ngol ala bonɗo sana bonnaɗo. Ɗum noon ko gilato felsa goro o feccete to hata tamoroje ɗe ƴakkete ga. Goto e fulɓe haaloɓe ko nafata wi sa namnama hoɗo moƴƴuɓe leñol goni a yeeƴima yiya na sera ma hen hay goto tan nokku lesdi urnuɗa, saabu leydi moɗi moƴƴuɓe leñol hewɓe tawi harani. Heɗen jogi caɗele dental gummoriɗe ne raffinano diral ete kadi ganden heɗen jogi ko rentinta kadi leñol ngo. Foti rentinde leñol ngol ko jiidude ɗemgal, foti rentinde leñol ngol ko jiidude asli, foti rentinde leñol ngol ko jiidude diina, foti rentinde leñol ngol ko jiidude aada e dartu, foti rentinde leñol ngol ko anduɓe alduɓe lamɓe yontaɓe jamanu ɗum fo eɗen jogui. Yo Allah yaw ɓeyde. Yero Doro Mamadou Paté Diary Diallo ko goto wagueji fulɓe, yo Allah ɓuuɓan ɗum. O wi leñol so jogori ɓamtade tuggoto koye balaɓe ɓiɓɓe mum. Miɗo heewi wiide somi haali mi haala dental jangde gollal nde tawno ko calɗi tati tambiɗi gurdam e teddugal leño. So en janggi en giwata keneɓe majjere ete ko majjere bonni en ngaluji haaɗi en woni ndeɗo tampere. So en denti en jogoto batu feere men wona wootere nandural wooda giwen teelal, ko ƴettuɗen fof en korantako. So en golli ligguey ko codol faade e dañal, ligguey hina usta yowitare hina ɓesda tedduga, basal mayata liɓorota saabu ala nde hori artude. Mi naniri ndurwaldi Samba Dieyna Bel mo noddirami cuɗari leñol konngol wi alaɗo ala arata, kono kadi hina wodude ala ɓoyata. Ina ɗamina noon ala ɓuri ɗaminede ɓoyata koto ligguey mbaɗɗo jencudi woni. Ete ganden guese leñol ndenirte walla kiwirte ko ngaalu, guese leñol ko ɓiɓɓe rewɓe, ko heewe ɓiɓɓe men rewɓe hande yaltin ɗumen leñol tan ko rafi dañal sagataɓe leñol ngo. Nde tawno wonki hina yiɗi neema ha tengtinon e wonki ki debbo ki. Wonto pinal men yooli saabu caɗele faggudu, saabu pinal ko mawɓe jogoto ɗum ndesna sukaɓe gam ko aroyta e gurdam jamanuji. Saabu yimɓe so tawi kotirina garduno
mawɗo waɗata mayde hen, suka waɗe mawnude hen, sukaɓe hande yoga hen dañani hibindade pinal leñol ngal saabu mabɓe hawrude won caɗele faggude. Sen jeewi nde yoro naati cuuɗi meɗen leñol ngol dañi caɗele saabu dinguire men kewɗe guddi ete koyeɗen ɗon dinguire sukaɓe jangatno ko waynode mamiraɓe tindinta mamiraɓe mabɓe nde jinnaɓe kollata ɓiɓɓe mabɓe no poti wadde. E ko wayno to mawniraɓe kadi mbaɗata miñiraɓe mabɓe lasi, ina jeeya hen kadi nden kadi nde ñeñɓe lowata jikkuji moƴƴi e yontande. Ɗum ɗo foof ko duuɗe janguirɗe ɗe yoro e caɗele faggude guddi. Hande noon ko talata 21 lewru Siilo hitande 2020. Waktu o ina yeeyi ha heeɓi waktuji 22 jamma e pawɗi 19 hojom. Sawtowol ɗo farade ɗo e Seydi Baabi e dande musidɗo moon Seydi moon Sow Moussa Bohum Guelaji hoorejo lappol yewti pulago windere. Yewtere men hande lappol yewti pulago windere ko namdal, namdal ngal ko ni sifori: fulɓe ko leñol kono pulago ko jikku, holfire jogani ɗen ngol ɗo kongo. Fulɓe ko leñol kono pulago ko jikku, holfire jogani ɗen ngol ɗo kongo. Ɗum noon lappol yewti pulago e pulago windere namnal e yeeso moɗon. Yo Allah rokku en hirde jaam, ya ko waala e junngo Allah. On jaaraama.